en kuccani lefol men jeetaɓol en puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmittoɗo en juuli e koho makko ɓurnaɗo Muhammadu yo jamm e kisal ngoni e mum biɗo on baraɗo ngam dandude fittandu mum ko cahodinɗo on baraɗo ngam hisnude jawdi mum ko cahodinɗo on baraɗo e dow tabitinde neɗɗankagal mum ko cahodinɗo hettiyankoɓe men tedduɓe on calminama e inde on manama e jettode en jetti Allah nde hokki en sembe e kattanɗe ha mbawɗen jokkude taro deftere professeur Aboubacry Moussa Lam nde o inniri sawru gandal e siftinde on tan falindi gaci belɗi nanoton ɗi ko maabu suudu paate hono musidɗo men Haadi Samba Tabakali mo juude guuriki tawi huufi haalirde nde ko musidɗo mon Chérif Ba mo cilbe mban Samba Gural Baba Leñol ha joni ko gorko mo Sinthiou Dangɗe hono professeur Aboubacry Moussa Lam jangguinowo dowrowo to duɗal jaaɓi hatirde Cheikh Anta Diop ngal Dakaru tawi ko e fannu hono kemitiyankagal hono égyptologie kanko professeur Aboubacry Moussa Lam o wi e ɗerewol 45 ɓalejo adi fof findini fof caggal annabi Moussa annabi Isa kañumne jokkodiri e Misra ari e defte wonde o jibina ko Bethlehem nden ko e laamu Romain en won wiɓe nawno annabi Isa Misra ko dogde kanko e jinnaɓe makko binditagol ngol Romain en gonno e dow mum wiyama o waɗi Misra duuɓi juuɗɗi hade makko ruttade Palestine won wittoɓe ni nangi wonde o jangi kankone e galleji gandal Misra ha tengti noon e gandal Safara e on jamanu noon ko diine Misra ɓurno doole e leyɗele taariɗe Misra ɗe fof ko wayno Palestine Grèce Rome e leyɗele goɗɗe on diine noon fawino ko e kawisaji Isis mo kalɗen dow haala mum e ɗereji ɓennuɗi nde jangtotoɗen hono Misra naaɓe jiranno fuɗɗode aduna en jiino wonde asta jibina ko e dewgal hakkunde leydi e asaman hono Geb e Not en jii kadi omo anduno inde re suuɗine nde haa ko ɗum rokkunomo jibbinde jogorɗo wonde laamɗo leydi Misra mo cuuɗi laamu fof jogori askitinade e mum kanko asta noon e on jamanu sanamuji cehaɗi baɗetenoɗi e juulirɗe ɗe o mahanteno kewno ko rokkudemo ayawo debbo ɓalejo kurum nafiɗo tigguyol muynogi ngel cukalel hono Oris way kono luutini walla diwa ɗon boom sabu nde 7 fewjani Osiris wari ɗum nde
tawi asta wonani reedu taw ko ma Osiris maayi ha gayni nde aste e kawisaji mawɗi ɗi re rokkuno ɗum wurtini Osiris e dumunna dabɓo rendi e mum ko hen ƴefti reedu needi Oris fof ko e juuɗe makko gasi sabu taw Osiris kañum kam maayi no mbiɗen ni wona anduɓe wiiɓe ko ɗum ɗo saabi teddungal ngal yumma teddina e pinal Misra ko hono on ayawo mawɓe diine kerce en dokkuno yummum annabi Isa hono Mari walla Maryam mo ganduɗa fawade e ko ari e Injil e Qur'ana dañ ɓiɗɗo tawa humpitaki gorko ko ruhu jomiraɗo jippi e makko loowi e ranga makko jogorɗo wonde annabi Isa o ndeke noon annabi Isa ko yumma tan jogii e bawɗe Allah o andanaka baaba neɗɗo nde wonno yum makko humpitaki gorko kono oɗo kawis noon en jii dow seeɗa ko misranaɓe gadi hen yahude en ɓe jamanu annabi Isa sabu en jii wonde wotere e inɗe Fir'auna rokketeno inɗe ɗe ko joyi gonno wonno ko saare woni ɓiire ciftinen tan re ko Allah maɓɓe ɓurnoɗo darjude e laamu gadanu peeñannoɗo e mbuɗu nangue ko kanko misranaɓe mbayluno inde mum e laamu tataɓo batti wiide ɗum amen re en jii kadi wonde Hatshepsut ngam dallinde laamu mum bayyin wonde ko on amen re woni bamum tigirigi ene gasa tawa ko ɗin aadaji gandanoɗi e pinal Misra hanki gila ko ɓooyi ɗowannoɓe diine Isa e on jamanu jiggi batti innirde Isa ɓi Allah on jiiɓuya noon nanɗon ha joni sabu ɗo garɗa e fiyakuji kerce en fof Isa ene sowre ɗon ɓi Allah ɗum simore ikhlas nde ronki ɗum momtude ha laaɓa kawis mo mari dañi o woni ruhu jomiraɗo sorde e mum ɓiɗɗo nan suuɗa e inde mum Mari kono ɗum ɗon wawi labde tan ko e ɗemgal Misra hanki sabu e ngal ɗemgal Mari firtata ko jiɗaɗo cuɓaɗo woni mo Allah yiɗani walla suɓani hoore mum wona anduɓe ni mbi wonde inde Mari nde wona inde nde yahude en jeyani koye mumen to lasli ɓe jiggindene koye misranaɓe ɗum noon ene wawi gasde sabu duuɓi 497 aɗa lombi e yimɓe dadɓema pinal to woɗɗi alay sago jiggoɗa e mumen ko heewi en jii dow seeɗa wonde konngol duwawngol ko jiggangol wertude juuɗe e habbirde ko noon laabde so ene huccita e joomiraɗo haalaka ndeke noon so on mbiyama amen walla amin ne ko e gotel ummi ɗum fotani hankadi hawde hay goto e mon ma won e mon wiiɓe mataw ko misra hanki jeyi duwaw e amin kono ɗum ne kadi so en durni miijo en gardini hakkille ma en dañan ɗum sababu walla dalilu tiɗɗo no feewi en mbi wonde Allah ko waɗi fof tawata ko ene jogii dalilu so Allah ƴetti nelaɓe mum jeyaɓe e ɓurɓe darjude e nelaɓe makko o nawi ɗumen misra
wana mere o waɗiri noon tawde ko pinal misra o ardinno pine keddiɗe ɗe fof ene haani nelaɓe fewnude yimɓe kumpito ngal pinal ha tengti noon e fannu patuɗo e diine maggal kono en jii dow wonde haɗani e humpitade tan diine misra ene hawriti e miijoji kewɗi gonɗi e diineji tellinaɗi ngal jiidigal mbiɗen yeddotako sabu koko wi fungan wiide ene yedda ngal wayata tan kono fawde gite mum e nangue daringue e hoore wiya yiyani ɗum joni kay heddi ko ƴewde holko saabi ngal so en kutorima hakkille en duttima e haala Allah gonka e qur'ana ka ma en ji wonko en ƴewtinanoki jomiraɗo wi e deftere mum teddunde nde tagrani yimɓe e jinneji so wona haɓe ndewamo te kala joom hakkille ene andi wonde dewal Allah fawi ɗum ko e gandal Allah ko ɗum jeyi sababu nelaɓe kanko jomiraɗo o neli e yimɓe e jinneji beele maɓe gandinɓe en Allah ɓen ɓe Allah neli e yimɓe e jinneji ko kanko jomiraɗo wiyani hoore makko e qur'ana wonde won hen ɓe o andini Muhammadu yo jaam e kisal gon e mum mo ganduɗa ko kañum wattindi e maɓɓe won hen hewɓe ɓe o andinanimo so tawi en nangi wonde annabaɓe e nelaɓe tolnima e 124 ujunere ɗum firti ko seeɗa ari hen e defte tellinaɗe baɗeno tawrete injil walla qur'ana ɗum firti ko Allah tan andiɓe andino neliɓe so tawi ko noon so tawi kadi eɗen mbaɗi misranaɓe ko e yimɓe jeeya en potani riwtude miijo wonde wonɓe Allah neli e maɓɓe tawde haala Allah wawa wadde luural o tagrani yimɓe e jinneji so wona ha ndewamo alay sago jaɓen wonde misranaɓe keeɓi nelaɓe mumen kañum enne sinno Allah nelani e maɓɓe yimɓe mum haa ɓe ganda no ɓe ndewrimo miijoji gonɗi e diine maɓɓe mbawatano hawridde e miijoji gonɗi e diine Allah o so en duttima dow seeɗa en ƴewtidima miijoji gonɗi e diine misra hanki taweten ko calɗi ɓurɗi sembinde e diine Allah o enen jeeya e ɗin miijoji sinno ko diine pepindaɗo mo iwani e Allah ɓe jogino ɗum wawatano wonde Allah ko goto ko kañum jogui gueɗe neɗɗo fof yamiri ɗum yo wad ko moƴƴi woppa ko boni ko kañum tagani aduna o neɗɗo ko kañum ɓurni neɗɗo sabu hakkille mo soori e mum o e ko nandi hen ɗiɗo miijoji diine misra hanki mbiɗen lurdani e ko diineji tellinaɗi gaddi te ko ɗiɗo miijoji jahata ene garta e diineji Allah ɗi heddi tan ko nelaɗo garɗo fof ƴeewa ɗo hakkillaji yimɓe e pinal mumen tonni fonda hen jamiroje e kaɗaɗe Allah
nde yimɓe jehi haa ɗeɓi murtude walla yejjidde fof nelaaɗo nele yo wurtu ɗumen artira ɗumen e laawol peewal. Ndeke noon eɗen mbaawi wiide calɗi diine Allah o ko gooti gila annabi Adama haa yetti Muhammadu yo jam e kisal ngone mum udduɗo nelal. Ko ɗum waɗi Qur'ana wonde siftinoore no Allah haaldi e deftere mum teddunde ndeni. Won sikkoɓe sabu ko haala e Fir'auna e leñol mum ko misranaɓe keɓani nelaɓe Allah. Ɗum ɗeɓata waade kono Allah ko jejjiɗɗo ni. Tawdi eɗen gandi Allah adoraki yejjidde ha tengti noon ko fotino duuɓi ɗi pinal Misra duumi hade Musa nelede duuɓi ujunnaje ɗiɗi hitande hakkunde Manna Menes e Ramses ɗimmo nangen wonde misranaɓe keɓi nelaɓe no leƴƴi taariɗi ɗumen ɗi keɓri nelaɓe ni. Mbiyen ni ɓe jeeya ko e leƴƴi gadiɗi humpitade diine Allah sabu bindi maɓɓe cehanoɗi e ɓale kabriji maɓɓe ɓe laamu gadanu gaccani sikki sakka e on fannu. Ɗum noon ndeke woto waandu woturu bonnu baaɗi fof. Ko goonga Fir'auna Musa o e hewɓe e leñol mum wona e laawol Allah gonno. Ɗum ene laaɓi cer. Tugunade e golle maɓɓe bonɗe ñawra ɗum misranaɓe fof ko jumre mawnde sabu ala fof ɗo wiya e Qur'ana so en jowima e deftere wattindinde nde wonde misranaɓe ko heferɓe tan meeɗi wonde. Haynde Fir'auna ɓuri sandolinde nde boom goto e rewɓe makko anduɓe makko ɓe Musa waddanno kawgel kawisaji battini ko gonɗinde Allah. Kanko e hoore makko ni kanko Fir'auna nde o yehi ha o ari e halkede o jab Allah. Qur'ana yuwi ko lamɗo Misra goto e nder hakke 300 lamɗo walla ɓura. Holko ɓurno Abu Jahli e Abu Lahabi en e woɗɓe ɓe mi haalani wonnoɓe anɓe Allah e nulaɗo mum? Jaabuwol mum ɗum wodani. Mbele makkanaɓe fof ñawrama ɓe. Ndeke noon anduɓe ɓaleɓe yaruɓe diine ene poti rentade seeɗa gartira jabbere mumen e ɗo nde foti haadde mbasa yawade koye mumen e gure mumen. Joni kam laaɓima an jangowo ndeɗo deftere walla janganteɗo ɗum wonde pinal gadanal wune o Allah rokki ko Afrique e nguru ɓalew. Ngal ɗon teddungal woɗeɓe meeɗa ɗum jabde ha tengti noon nde anduɓe maɓɓe caggal nde bittiti tawi boɗejo fuɗɗi firtude hunde ko nde jokkodiri e reedu maayo nilgo. Caggal nde ɓe eti naywinde pine maɓɓe ɓe tawi yahata ɓe pelliti ko happade pinal Misra hanki e yimɓe mum sabu anduɓe ɓe geɗe aade ɓurɗe wadde fayida ɗe ko e maggal iwi. Mbele ɗum ma joof. So Allah jaɓi ma en gartoy hen e lefol men jeenaɓol so Allah jaɓi. Salli ala Muhammad.